holmbo woni an corona walla jarani ko mboɗon lamdo sabu a holli min hoorema hitande fawndi aɗana liɓa jaale aɗa ferto baram lefi aɗa samma piindi gonɗi ɗo pulaar wi so rafi adorima cafrowo on rafi ari ko duumade pine weeti walla ni on ɗananoki poɗɗon wiyede ko umme ñawli sabu coronavirus arani yurnade aduna o tan rutto o rafi ari ko wurdede ɗum famama guilay wen peƴƴere adide ɗo on rafi jooki ɓitti waɗi haɗide hakkude gure e leyɗele keeri gudda aadaji fina tawaji kala goppa est ce que corona holi an wiyama falotoma tan ko vaccin nder ŋeesore yettima nana hutre e nder windere nde kala gaye afrique en keeɓi Sinopharm AstraZeneca on AstraZeneca jopaɗo peɗeli e sifa effet secondaire kulhuli kewino e fannu o jara bom mi felanima mboɗo faami kulhulima woni ko jamnaki famnaki kay ko wiide guila indépendance ha joni leyɗele men goni koye yowitade e ɓen ñamoɓe so keddi ndunca mbiye en ndehe soɓe karani en goni heyduɓe enen yowitiɓe eɗen paadi e kedde so tawi ko gonga aduna ko guesa moni foof ina hani remde lowre mum so yiɗa soyrede banggue mum nam eɗen joguino awdi moƴƴiri darinoɓe ha jeytare heeɓa e juuɗe tubakiri kono nden jeytare wona huftodinde e badal afrique ko dunde fawgude e fannuji kewɗi cellal faggudu jangde ɗum so hawrude ni to gotel koma allah faabo saabu kele tati keƴani e hoore guertogal ɗum labti e gargol o mboros coronavirus gurtuɗo e men guila e mayirɗe hitande ujunnaje 2019